min mbiyetemi Souleymane Thiam min ardi mouvement ɓuural men le représentant maire de la commune de maître Moussa Bocar Thiam donc hannde ko fierté ko weltade no fewi jaɓɓade doyen men honorable député e Farba Ngom eɗen gandi Farba Ngom hannde no wayde hakkude makko e Fuutankoɓe eɗen gandi ko teddugal manggal woni hakkude amen ɗum noon somo ara ɗo omo arta e ɓesgu makko omo arta e galle makko ɗum noon minen noon min daroto en tout cas minen wursunaɓe ɗo e dow gaddugol maître Moussa Bocar Thiam min daro pour jaɓɓademo nde wonno ko watte ɗo fof ko e kanko liggi ɗum o jii Fouta o saaha no wayi wulde o jii climat no wayi mettude hatta yimɓe fof ne jalti pour vraiment jaɓɓademo huldemo encore minen makko komin gotum minen ardiɓe mouvement ɓuural men aussi min kettani hen sara tous les responsables fof nga gaari ma mbaɗi hen fadagal mumen gila hande soir hanki nde wonno hara nde ɓe kaɓama hen nde fonno haalede nde haalama hen no fonni duwande aussi duwama no fewi donc hande noon ko bellam mawɗo wadde accueillir notre honorable député Farba Ngom min jewninoma Fouta aussi yewninomo ɗum noon ko weltade no fewi min jettan Allah no fewi o wawi artuɗo e ɓesgu makko o yi Foutankoɓe yi bandiraɓe makko foof guinnirɗa après kalnamin holko woni dalilu garal ma ɗo henna eyyi bon min ko Ahmed Tidiane Seck responsable aux l'avenir ɗo e nder région de Matam donc adi foof min gadi ko jogade weltade Farba accama ene arti galle mum somi wi galle makko ko Fuuta fon fotirno galle makko Fuuta yimɓe foof ene gandi kam hakkude Aissata Tall Sall e Macky Sall hakkude Macky Sall e Aissata Tall Sall hakkude Aissata Tall Sall e Farba Ngom saabu ɗum kala darɗo ene andi Aissata Tall Sall guila Farba jagga ha Farba acca jooɗaki jamma jooɗaki ñalawma jooɗaki kiiwa ɗum noon vraiment ɗum ɗo ko weltare mawde hande tagui min Ahmed Tidiane Seck arde wadde mobilisé min e sukaɓe aux l'avenir e sukaɓe wonɓe ɗo e nder région de Matam foof min garɗo hande pour jaɓɓade Farba vraiment e dow ndigal Aissata Tall Sall Allah jarama a jarama merci beaucoup jarama merci beaucoup vraiment fuuranke so tawi ko ƴoƴƴo so tawi wona kaŋarake foti rewde ko caggal Farba Ngom saabu enen Fouta e ngala leader à part Farba saabu yimɓe fof jii hande Sénégal hande fof dilli président hande hamon Mbour kono doole mo Farba addi ɗo de on président waddande doole Mbour saabu yimɓe fof jii ɗum hande Farba fuuranke kala bawɗo yo arrewa caggal Farba minen noon wa Hammadou Hounare ala momin ndewi sowona jagana noon kañum ala mo rewi sowona makki ala mo rewi sowona Farba wadde ni minen caggal Farba ndewi kada min beltanma an gara Oumar saabu kalto men daari Allah siida men jiima gila men fasasaŋaji e gueɗe goɗɗe foof kalto men daari a ara kolliramin kadi gandiramin vraiment kadi ɓiɓe Hounare naɓe foof hamen añama kamɓe ko rewɓe worɓe hay goto mabɓe ɓa ko bujjoyi ko yiddema tan addiɓe vraiment ɗum noon ko weltare e nder Hammadou Hounare kadi ko weltanare kadi population Hammadou Hounare foof eyyi min ko Houseynou Ba mbiyetemi responsable politique commune mo Horkodiéré darde amen ɗo hande e Wourossogui ko arde jaɓɓade honorable député Farba Ngom tawa kadi emin gardi kadi e département Kanel foof e responsable uji département o e responsable uji commune aji ɗi sababu amen arde ɗo weltare amen ko combat mo Farba Ngom joguino lebbi 14 wiyama Farba Ngom ko ɓiɗɗo Foutanke Farba Ngom wujji kene wiye ko 125 milliards wujjani ɗum leydi Sénégal nanga emin gonde sunu nde wonno amin gandi Foutanke yiiɗa gacce Farba Ngom noon waɗi min rassiré ñande o jagguete nde o wino min soɓe nangi kam so lewru so duuɓi ɗiɗi so duuɓi sappo ɓe tawata kam mbuuɗu goto ngu état jeeyi alhamdulillahi rabbil alamin noon o yalti te kadi tawama ko wiyano omo nawi ko haydara ala ko nawi hen ɗum ɗo noon wonata ko belemma amen hande noon omo yiiɗi arde o salmina Foutankoɓe omo yiiɗi arde o salmina commune mo ganduɗa ko kanko resata ɗum woni Agnam omo ara hande yidirde e bandiraɓe ɗum waɗi noon min gari ɗo minen foof jaɓɓade mo min gari rendude e makko beelamma min gari rendude e Foutankoɓe beelamma ɗum noon ko ɗum wonno hande darde amen ɗo e natirde Wourossogui amin paadi honorable député Farba Ngom e convoi mum nana ara emin gondi e responsable uji ɗi ganduɗa vraiment kala ɗo neɗɗo yiiɓe so yama ɓeɗo de holto jeeya komo anda kono ganduɗo ne andi ɓe kam namdetake par ce que ɓe ko Horkodiéré naaɓe ɓe ko commune Horkodiéré ɓe ko département Kanel hande commune arɓe ɗo ene jaɓɓade Farba Ngom maire de Agnam hande ko weltare yaltude Farba Kasson minen foof amin belti hen on est fier nous tous hande ko ñalawma belɗo e momin jiɗno gila ko hanki taw wona hande nde Allah waɗante en noon jaam nde Farba Ngom yaltata ha Allah adda ɗum hande e Fouta tawi min e Fouta
ɗo wonɗo ko commune de Horkadiéré wonɗo ko département de Kanel wonɗo ko village de Horkadiéré ko yiɓɓe Macky Sall ko yiɓɓe Farba Ngom hannde amin ngari jaɓɓaɗo ɗo Farba Ngom dañoo ñëw fii tey gunge si suñu frère suñu camarade de parti honorable Farba Ngom ñu ñëw fii tey si goxam tey ñu ngi fi Wuro Sogi soo ba léegi ñu ngi jokkite 6 heures du matin à Dakar jógee Daara ba ba ñuy yegg si fii Wuro Sogi kenn ku nekk génn nga pour won Farba cofeel bi nga am si moom pour wax Farba tam jërëjëf si li nga defal doomu gox bi pour wax Farba tam jërëjëf sagal nga ñu siggil nga ñu ñun ñuy say mbokk ndax foogoon nañ ne dañ la jiñ kenn ku ne amoon na njàqare que liñ la jiñ dina doon dëgg waaye yàlla def ne Farba dafa newoon liñ ma jiñ mun nañ maa jiñ de tëj ma kaso waaye ba àdduna di tukki duñu incha allah rabbi dëgg moom foo fan nañ tukki dëkk bi dëgg bis man lay fiite ndax jëluma seen dërëm te yàlla feeñal na ko parce que tëj nañ ko at ak lu ëpp si kaso bi waaye taxut ñu gis lenn luñ koy toppee bu mujj si ay ñaari portable sos kon tey dañuy sant yàlla am sentiment de mbégte de satisfaction tamit si ki nga xam ne tey moo suñu frère suñu camarade ñu jiñoon ko waaye liñ ko jiñ gis nañ ne dara du si dëgg dañ koo jaayoon doole jël ko nëbb ko jant bi waa Fuuta nag ñu leen di jaajëfal leen gàcce ngaalaama parce que nee naa Fuutanke moom wax dëgg yàlla kuy politique ñëwal Fuuta ndax am nañ ngor am nañ kóllëre Farba mënoon na dugg si kaso bi ñu wax woon ko ginnaaw waaye Farba dañ koo jël ñu xam ne dañ koo tooñ suba su jot ay bus ay 1000 et quelques personnes ñëw taxaw buntu prison camp nu mu tëdd sax Rëbës di xool Farba nit ñi dañ doon laaj kii ban genre détenu la kon loolu sant yàlla la man nag maire Ndiafat laa waaye sama cosaan fii la wax dëgg yàlla sama maam yi dëkk fii Fuuta sama papa dëkk fii Fuuta waaye yàlla def nag comme ni nga wax li dal Macky Sall moo ma dal ma juddoo fii sama maamu séeréer yi sama mbokku séeréer yi muy Ndiafat yàlla def ma fa tey ma juddu fa nekk fa maire sama yaay dëkk fa moom tamit ma nekk fa maire. min mboɗo wiye Abou Sow jeyami ko leegal jiingi liidoram ko Hadiye Jagana bon holmo gardumi koye Hadiye Jagana bon sa ƴeewi ko nafoore maire c'est gila Farba jagga ha faade joni ñalawma hannde Jagana ñamani yarani ko dari yidde makko noon ko sababuni yidde leñol ngol e sababuni ganduɗa yidde makko e Macky Sall ɗum addi yidde makko e wonde Farba Ngom to Agnam kadi wosi kadi sa yi yimɓe foof ene gacci haaju mum ene hammu mum ene ndewe Farba ko nafoore maire c'est Farba so tawino o ala nafoore an a accara haaju ma mimi acca haajam liidoram acca haajam reway Farba mais ɗum noon ɗum tagi noon ene wiye neɗɗo kala to gonɗa moƴƴu e nder leñol ma wattu haqqille ma e fuurankagal ma en ngala kono ɓuura Fuuta neɗɗo kala ko mbawɗa dañde yeeƴo caggal fuurankoɓe kadi kamɓene kadi wosi kadi mo ndewɗen ɓe soɓe dañi janggo yoɓe jeeƴo tampannoɓe ɓe mais neɗɗo noon hoto neɗɗo tampane hannde janggo weela goppamo caggal ala minen min mbayani noon ɗum tagi noon alhamdulillah min jetta Allah min jetta Hadiye Jagana kadi min mbawa wiide Hammadou Hounare naɓe yoɓe jaggu Hadiye Jagana ko neɗɗo gandaɗo ko neɗɗo labɗo reedu neɗɗo bawɗo daranade neɗɗo so dañi caɗele janggo e jaam vraiment minen kam min jetta Allah kadi hemin jettamo no fewi min mbawi wiide rek yo Allah hokkumo ko yiɗani hoore makko kadi yo Allah hokkumo ko yiɗe nder Hammadou Hounare ko